bandiraɓe sehilaɓe amtuɓe yebde Ayaw Pin TV ɗo gonɗon no goni kala on calminama on juurama on ñaganama Allah balla juuɗe battane moƴƴe caggal jettuɗen gueno jurmdero jurmotoɗo jafotoɗo walla wona golla jaaɓe lamɗo lamɓe lamaɓe juuɗe nelaɗo makko Mouhamadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam en jetti sabuji ɗi kala eɗen gandi sababu wode ko jignaɓeɓe yaaɓe yalto poftoto heddi dus ɓooyi sababu goɗɗo ko arde ɗo eɗen kumnade hakkude men e yeeɓiyankoɓe meɗen windande men janggen pular lewlal pino Abou Samba Diop e galle jom calminama en calmini joom galle o miñi kadi mawni debbo en gorko suka e mawɗo en mbi jaami kisale mabɓe men enen kala julɓe en calmini ɓinguel men miñi men hono Elimane Gaydo mo mbadde tan yewtere janggen pulare kala saaha en ñaguimama Allah balɗe juuɗe battane moƴƴe en jetti karol labtuɗo golle o ɓinguel men Djiby Abou Dieng mo ganduɗa so yooɗi so feewi ko koye makko koto makko ummorto noon en calmini en juurimamo en paaɗen koye juulde taske en ñaguima foof en yaafuya en nelli foof en duwaw yo Allah hokku en tawi o saamu ngu tawi saaji kewɗi tawi ɓe ustaki nde wonno rawane kadi en joɗinoma ɗo ñaguiɗen duwaw yo Allah hokku en tawi o saamu nguuri en tawama hikka ala ko mbaɗanɗen Allah saka hokki en fartangue tawede hikka won yaaɓe tawaka ala kadi ko mbaɗi Allah saka mbasi tawede ɗum noon Elimane assalamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salam wa rahmatullah Baba Mat a salminama juurama en calmini bandiraɓe yeeɓo men ɗo e nder leydi hay caggal leydi kamɓe foof en calmini men juurimaɓe ha tenti noon kadi e yeeɓoɓe Ayaw Pin TV e yewtere men walla mbiyen yewtere mabɓe nde Pin TV addinataɓe woni janggen pular kala ñalawma walla mbiyen kala yontere eɗen cuuɓo hen ñalawma eɗen gara ɗo yewtide bandiraɓe ɗum ko taw eɗen gondi kadi e bamen Hammat Thiam ganduɗa hoorema ko kanko gonduɗen machallah kadi kala nde yewtere nde mo waɗani kadi bindande baɗɗe fayida en jetti kadi Djiby ko kanko hettoto kaɓirto en calmini men juurimomo no mbiɗani kala so labti weeli yebde weeli kadi heɗade naate nofru ko kanko ɗumne kadi o yettama no mbiɗani gonɗen koye julde taske eɗen gandi hanti kam kala ko sohdirtono yettima ɗum noon wadde ɗen mbiya Allah rokki en tawde saaha mo wuuri tawi en celdira Allah rokka en kadi ko ñalawma o yewta kadi ganduɗama e dow jaam mbaɗen hen goto foof waɗen kadi ko wawi ɗumne kadi Allah rokki en kadi kala kadi ko duwa hen yo Allah jaɓan en Allah yaafo en bakatuji men a jarama no fewi yewtere men yewtude ko deftere Yerdore Diallo yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum deftere wiyetede Dewle Fulɓe non yimɓe gonno hande kadi gartuɗen e deftere hiiso tara goo hiiso goo deftere hiiso goo nde ganduɗa hoorema nde gonne ɗiɗo dumunaji foof en mbaɗi ko fayte batte limanɗe foof en mbaɗi ko heddi ko en mbaɗi kadi ɓeeto teddedi en mbaɗi ɓeeto teddedi hande eɗen en jaaha eɗen gara e mbiten e ɓeeto juutedi e ɓeeto juutedi e peccanɗe mum holko woni ɓeeto juutedi e peccanɗe mum holno andirte ɗum ɗo ko ɗo haaɗi ɗum ɗo ko ɗo fuɗɗi ɗum noon sal jaaɓi inchallah Baba Mar joni ma o yaa to tableau to o fiɗa ɗum o faccir ɗum sal jaaɓi inchallah Elimane a jarama so tawi en kaali hiisa mo wi hiisa wi tableau kadi nde wonno hiisa ɓe mbi wonde tuba ko mbiya ɗum ko science exact mbiɗen ko goho e goho sorni tan ko ɗiɗi wonata elle ɗiɗi en mbaɗino en fuɗɗino wadde ɓetoji ɗi en gadiri wadde ko ɓeeto juutendi kono ɓeeto jiitodi tan e mbadi keerini tan hande noon mbatten ko ɓeeto juutendi kono e peccanɗe muɗum ɓeetu juutendi e peccanɗe mum en mbino ɓetirgal yummowal ko tubakoɓe mbiyata unité de mesure ko
unité principale de mesure ko mètre ɓeeto ɓettirgal yummuyol ko mètre ina anno minen dani mo tan woni mètre no eɗen gandi mètre qimano koye diraji ɗiɗi sagarta ko kakidiɗo won wiɗoɓe won wiyoɓe dira won wiyoɓe sogone won to wiyete dira ni tawa kadi ko sagata kakiniɗo wona mawɗo wona kadi poɗɗo no am ni tawa ko ɓurɗomi seeɗa tawi wona noon fof mais tawa kadi wona jatoɗomi kadi dira tuggude ɗo faade ɗo darde sagata ɗo tuggude ɗo faade neɗɗo o taw ko sagata tuggude ɗo folon ha ɗo feɗendu duuɗo jundu ɗiɗi muɗum woni mètre woni wiyoɓe ni tugguɗo ha ɗon woni wiyoɓe sogone donc wadde sogonaji ɗiɗi woni mètre joni noon no sogone jogori ko ɓuri ni ko wayno sibre eɗen gandi sibre ko ni ko wayno felo ko koyngal gotal ko wayno lende feɗendu ɗum fof eɗen gandi ɗum ɗo ɓuri ɗum judde ko nonne kadi mètre ne jogori ko woni ɗum less holɗum bimana so tawi a fecci mètre pecce sappo potodirɗe sa sen koddiri joni mètre sa waɗi ɗum ni a waɗi ɗum 1 2 3 4 5 6 7 8 9 sappo fecci ɗum pecce sappo taw pecce potodirɗe hen feccere kala mbiɗo ndeɗo feccere wonno wiyete hawrama yo wiye décimètre kala nanɗa déci ko 10 e français woni sappo wadde so wiyama décimètre firti ko mètre o feccama pecce sappo potodirɗe hen gueɗel gotel wiyete ko décimètre mbiɗen guel ɗo gueɗel wiyete ko décimètre sa windi ɗum ha timmi wona décimètre téléphone sonade ko ngar dow kanko mètre o sa feccimo kadi laabi temedere taw ko pecce potodirɗe mètre fecce laabi temedere hen peccel gotel wonata ko centimétre goto wona ni go e ne ala ko ma woni centimétre firti ko mètre o feccama pecce temedere potodirɗe hen peccel gotel woni centimétre goto kono kadi mètre o fecce laabi ujunere so feccama laabi ujunere hen peccel gotel wona millimètre goto millimètre ina anno minen dani millimètre firti ko kala nanɗa déci mbiɗen sa nani déci tan ko sappo woni 10 sa nani centi ko 100 woni temedere sa nani milli ko 1000 woni ujunere firti ko kala nde peccuɗa mètre laabi sappo a dañi décimètre goto woni 1 décimètre
décimètre go centimètre o sa fecci ɗum laabi temedere daña go centimètre woni centimétre sa fecci ɗum laabi ujunere daña go millimètre goto ɗo jarten ɗo tawi aɗa jogui hen namdal haade am ɓennude bisimilla ma min kam ɗo ɗo gonmi ɗo ko namdalam ko fayta batte no peccirɗa ɗum ni ɗum ɗo foof to batte pular no mbaɗirtuɗen no mettirtuɗen ni naati ɗo eti walla ko ɗum tan tubakoɓe ɗum tan rendina ha no kalduɗa ɗum e tubankore ɗi ni aɗa andi no kalduɗa ɗum e tubankore wasata taw bayɗen yammo jangga aɗa andi mbiɗen joni adan kutorɗen ko diraji kutorɗen ko ñayi kutorɗen ko taaɓe kutorɗen joni noon hawrama yo métaire won kutorgal e aduna he foof métaire hanka noon anglais ji tubakoɓe enen fof kutorɗen métaire joni noon no dira jogori ko ɓuuri ni ko noon kadi métaire ne jogori ko ɓuuri ene jogui ko ɓuuri métaire ene jogui ko métaire ɓuuri ɗo joni kalten koko métaire ɓuuri métaire o fecce métaire o ani métaire no foti métaire o so feccama laabi sappo hen gotel mbiya ɗo joni sappo gotel dow e less sappo firti ko goho o ko métaire fecce laabi sappo gotel guel dañata guel wona décimètre goto kono kanko métaire o kadi kanko woni ɗo so feccama laabi temedere dañata kadi ɗo ko décimètre goto ɗo ko centimétre goto goho o kadi so feccama laabi ujunere goho toujours ko métaire so feccama laabi ujunere daña millimètre goto ɗum ɗo ko pecce ɓe ganduɗa ko métaire ɓuuri ɗumen ɓuuri ɗum nawnude sa ƴeewi wadde décimètre ɓuuri kadi centimétre mawnude saabu en mbino ko feccete so tawi feccore nde ɓuuri mawnude kedde ɗe ɓurata famɗude yonda sa faami ko feccete ko sa fecciɗo kala ko feccere nde feccore nde so ɓuuri mawnude ko feccete ko ɓurata mawnude ɓurata mawnude kono so heewi ko feccete ko ɓurata wonda ko seeɗa ɓurata wonde seeɗa eyi wadde métaire feccama laabi sappo ɓurata mawnude e so feccama laabi temedere kono kadi ɗo kadi feccere wonɗo nde ɓurata mawnude so feccama laabi ujunere aɗa andi yimɓe sappo ganda ko buuɗi sappo sa fecci ɗum e yimɓe ɗiɗo wona mun nama tan buuɗi joyyi sa fecci ɗum yimɓe joyi noon mun nama buuɗi ɗiɗi sa fecci ɗum yimɓe sappo nama dañi buuɗel gotel ko noon ɗo ne wayi joni noon so tawi a dañi par exemple métre eje 25 a wiyama ya wattu ɗum e décimètre uji holno mbatta 25 a dañi métre eje 25 mbiyeɗa ya wattu ɗum e décimètre uji ɓayri dañirannoɗa décimètre ko métaire pecca ɗum laabi sappo wadde sa dañi métaire sa yiiɗi dañi ɗum décimètre wadde a sawa ɗum laabi sappo mi famay mbimi so tawi andi mbiɗen joni sa yiiɗi dañde décimètre métaire o e hoore mum a fecca ɗum laabi sappo pecca ɗum laabi sappo peccata ɗum pecca métaire o laabi sappo daña gotel joni noon sa dañi métaire a yiiɗi wattude ɗum centimétre uji wadde ɓurata ko hewde wona ɓurata hewde wadde ko dañƴa ko a cowata ɗum laabi sappo joni wadde cowa oɗo laabi sappo mi faami sa sowi mum laabi sappo sa yiiɗi darna hisorde nde kono en mbino so tawi aɗa sowa hunde laabi sappo laabi temedere laabi ujunere a windat ko sowete ko ɓeyda hen ndiga goto ɗo wonno sappo ɓeyda hen ndigaji ɗo wonno temedere ɓeyda hen ndigaji tati ɗo wonno ujunere wadde ɗo binda 25 ɗi ɓeyda hen ndiga goto woni 1.5
décimétre ko hono noon kadi sa wiyama nogas joyi o métre o a wiyama ya watta ɗum e centimétre uji ɓayri métre o feccano koye temedere nde dañƴa centimétre goto wadde ɗo métre o so wiyete ko laabi temedere cowa ɗo temedere no mbiɗen joni ni binda limre nde ɓayri ɗo ko ndigaji ɗiɗi ɓeyda hen ndigaji ɗiɗi banggue ñaamo limre nde wadde binden nogas joyi o ɓeyde hen ndigaji ɗiɗi woni ujunaji 1.5 centimétre kono hono noon nogas joyi o ha joni métre a wiyama ya watta ɗum e millimétre uji ɓayri métre o feccano koye ujunere nde dañƴa millimétre goto wadde a dañi métre yiɗi wattude millimétre uji wadde a sowa ɗum laabi ujunere wadde binda ha joni limre nde ɓeyda hen ndigaji tati ɗi ɓayri ujunere ko ndigaji tati goho ɗiɗi tati millimétre ujunnaji joyyi millimétre ujunnaji joyyi millimétre sa yiɗi watta ɗum joni e métre uji feccu ujunaji nogas joyyi ɗi e millimétre uji e laabi ujunere mbiɗen so tawi aɗa duttoɗen koto mande peccugol wona mande peccugol a limat ga goho ɗiɗi tati nayyi goho ɗiɗi tati nayyi e nder ujunaji ɗi e temedde joyyi holno foti ujunere woni hen walla usten ɗo goto usten ga goto mbiyen e nder temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi holno foti temedere woni hen walla usten ɗo goto heddo usten kadi goto mbiyen e nder nogas joyyi ala e nder nogas joyyi holno foti sappo woni hen usten ɗo goto kadi usten ga goto e nder ɗiɗi holno foti gohuji goni hen mo sigi ɗiɗi nan hen wona ɗiɗi cawa ɗum e ndiga hokkanma ko ndiga ɗiɗi cawa ɗum e ndiga hokkanma ko ndiga ɗiɗi cawa ɗum e ndiga hokkanma ko ndiga ɗiɗi cawa ɗum e ɗiɗi hokkanma ko ɗiɗi ɗo ko ustodirte ndiga sa ustini ko ndiga hokkanma ɗo kadi ko ndiga ɗo ko joyyi tellina oɗo ndiga e nder ujunnaji joyyi holno foti ujunere woni hen usta ɗo gotel usta ga gotel e nder temedde joyyi holno foti temedere woni hen usta ɗo goto e nder capanɗe joyyi holno foti sappo woni hen usta ɗo goto e nder joyyi holno foti goho woni hen joyyi nani hen joyyi sa sowi ɗum e ndiga hokkanma ko ndiga joyyi sa sowi ɗum hokkanma ko ndiga joyyi sa sowi ɗum hokkanma ko ndiga kono joyyi sa sowi ɗum hokkanma ko joyyi ɗo kadi ustodire ndiga sa ustini ndiga hokkanma ko ndiga ndiga sa ustini ndiga hokkanma ko ndiga ndiga sa ustini ndiga hokkanma ko ndiga joyyi sa ustini joyyi hokkanma ko joyyi wadde a dañi nogas joyyi métre wadde an kama min somi faami wadde kala ko fayta batte hisorde nde kala ko fayta batte millimétre koto batte hisora ha anda ko ɗum wawi wonde ɗum to batte millimétre no fof no ɓe nandidiri ni en duttirima to batte hisorde wadde koko hiisa ha anda ɗum ɗo foof hawra ko ɗum ɗo wawata wonde saabu andano no mbaɗirɗa millimétre ni ha paari a rokki ɗo yeeru woni nogas joyyi mboɗo wawi hokkude yeeru hay to centimétre o mboɗo wawi rokkude décimétre o foof mboɗo wawi hokkude ɗum yeeru baɗo noon toujours sa fecci ɓayri to métre o fecca laabi sappo dañƴa décimétre goto wadde sa dañi métre a yiɗi waftu ɗum e centimétre uji cewata ɗum koye laabi sappo bon centimétre ko métre fecca laabi temedere gotel woni centimétre goto sa dañi métre a yiɗi ɗum andude hono foti métre aji ko dañƴa ko a sowa ɗum laabi temedere hono noon kadi millimétre uji ɗi joni sa régime sa rokki tan yeeru yimɓe ganduɗa kam tumno ɗo ko ɗum ɗo woni décimétre e dow yeeru tan dokka ɗum ɗo joɗiɗen ɗo tan yimɓe kam ton mbawɗon tongade yeeru yimɓe fof ne gandi métre no foti métre so feccama laabi sappo hen gueɗel woni décimétre goto eyyi métre no foti ni so feccama laabi temedere pecce potodirɗe hen gueɗel gotel woni décimétre goto wona métre o no worno kanko tan kanko métre o so feccama laabi temedere
adde ɓurata kadi famdude peccol ɓurata hewde hen peccol gotel wona centimétre goto métre e hoore mum so feccama laabi ujunere ɓeyto kadi famdude hen peccol gotel wona millimètre goto musidɗo gara hen ha ɗo karallo wonde ɗum ɗo gasi tamen gasi ɗum noon mataw a waynoto ha saaha goɗɗo so weeli gueno eyyi ko noon o jarama no fewi anne kadi a jarama saabu hande a naati bundi ko fayte batte ganduɗa hoorema juutendi e cowanɗe mum a naati hen ha dow jii ha ɓoynde boom sa ko ma jaaha ha jettoɗa less nde puɗɗoɗa nde neɗɗo fuɗɗa ɗum famde ɗum ɗo fof rokkatama ɗum tan ko janggude ɗum gila ɗo fuɗɗode ɗo ha mbawa yettade jettira ɗum noon kadi anne a jarama no fewi e kadi ɓe gacci hakkille no fewi anne kadi a jarama yo Allah nunɗin gandal ngal noon so Allah jaaɓi inchallah ha yewtere men wonde so Allah jaaɓi inchallahu rabbi eyyi Elimane a jarama en eɗen cabbi kadi ñiŋoje yimɓe bagguinali mabɓe mbiɗen nen ɗo janggata koye perguitte muɗum enen en ganda haybara en etot tan kono kadi koye mabɓe janggueten koye mabɓe kadi ƴeweten kala hen ko mbawɗen jabade jabaden ken mbawa ƴeewo en woɗɓe en walla en jabade en jetti fof en juuri fof ha saaha goɗɗo so weeli gueno Djiby Dieng kadi jarama assalamu aleykum wa rahmatullah